hijratu suada'i wa rihlatu shuhada'i deftere nde o siforo gurdam ceerno makko Seyyidil Haaji Ali radiyallahu ta'ala anhu gonɗen ko e hello capanɗe jeeɗiɗi e jeetati 78 ceerno wi wa amma ilmuhu awaida asrihi ɗo haalantuma ko alhaji Ali no andiri aadaji e bidaji yimɓe zamanu makko wona wuro makko o haalata de wona leydi Sénégal walla Guinée Bissau de ko aduna o fof woni ko ceerno haalata ɗo wa amma ilmuhu awaida asrihi wal quruna al ula wa taba'i'ahu kullaha faqad ata fi dhalika ala haddin la yamna'uka an tuqirra lahu illa adamu mujalasatihi faqat ceerno wi wa amma ilmuhu so tawi ko gandal Seydil Haaji Ali awaida aadaji e bidaji asrihi zamanu makko ko zamanu o de zamanu mo hawri o fof andude mo wal qurunal ula e leƴƴi gadiɗi ɗi janggueten ɗo ñande pop e qur'ana en jangi ɗo aadu yimɓe huudu en jangi samodu yimɓe salih en jangi namarusa en fir'auna en ceerno wi gandugol alhaji Ali gandal makko e ɗin leƴƴi waɗa ba'i'ahum e jikkuji maɓɓe ɗum ne ko kullaha kañum fof andude mo leƴƴi ɗi o anda aadaji maɓɓe o anda jikkuji maɓɓe ceerno wi faqat ata fi zalika alhaji Ali na yetti hen ala haddin e dottode andude mo ɗum omo yetti hen e dottode la yamna'uka an tuqirra lahu ala ko haɗatma qirranade mo ɗum illa adamu mujalasatihi sona wasa joɗodade makko taade noon a andamo a joɗodake makko aɗa wawi yeddude walla mbasa qirranade mo kono saɗa andimo aɗa joɗottono e makko a qirrantono mo jaɓanamo no andiri aadaji e bidaji zamanu makko no andiri leƴƴi ɓennuɗe ala mo foti hen haade ceerno no joɗottono e makko ne heɗotono ɗum waɗi ceerno qirranimo ɗum ala de ko haɗatma qirranade mo ɗum wonde ala mo nawdete toon so wona wasde joɗodade e makko faqat tan a joɗodake e makko noon aɗa wawi wasde qirrade ceerno wi ma ra'aytu ahadan jalasahu wa wajada man yumasiluhu fi zalik ceerno wi min de Mouhammad Saïd ma ra'aytu ahadan mi yi'ani hay goto jalasahu joɗodiɗo e alhaji Ali wa wajada o tawi man yumasiluhu jerodirɗo e alhaji Ali fi zalika ala jerodirɗo e makko e andude aadaji e bidaji e jikkuji yimɓe zamanu makko e leƴƴi ɓennunoɗi sa joɗirima e makko a yiyantamo yeru mo nandito on banggue ko andi ɗum ko goɗɗo anda ɗum man yumasiluhu fi zalika ceerno wi ɗum ne ya'rifu alhaji Ali na andi aadata kulli baladin wa jinsin kala leydi e kala leñol omo andi aadaji maɓɓe e leesuji maɓɓe no ɓe gurdi fof omo andi ceerno wi fala taskuru a jangtatako an de an garɗo e makko a jangtatako baldatan leydi min buldanil arabi wona yi leyɗele arabeɓe de wal ajamiyankoɓe leydi mbawdi wonde pop e leyɗele arabeɓe leydi mbawdi wonde pop e leyɗele ajamiyankoɓe ɓe gona arabeɓe ɗo ha en ɗo ha Siin wala jinsan minal ajnasi ceerno wi ara ha aɗa jangto leñol e leƴƴi ka inan man kana ceerno mi ittitinani ka inan man kana leydi mbawdi wonde pop leñol mbawgol wonde fof mi ittitinani illa akhbaraka so wona o habruma tede ko an ari gonɗa e jangtade o wi mbawɗo wonde fof leydi mbawdi wonde fof leñol mbawgol wonde fof illa akhbaraka so wona alhaji Ali habrima an ba'di awaidihim yoga e aadaji maɓɓe nesuji maɓɓe waɗa ba'i'ihim e jikkuji maɓɓe o haalanma o ɗamma détail ceerno wi ƴeew an de an taati ilayhi ngara e makko ko an de ari an ari e alhaji Ali ga imante gummiɗa min biladin ba'idatin ko leyɗele goɗɗuɗe gummiɗa ko leydi goɗɗudi an ari tukhbiruhu aɗa habramo an ahwali ga alhaaliji tilkal aradi ɗen leyɗele to gummiɗa garɗa habrudemo ɗum
ceerno wi jiya fa yastadriku ko hebbitoma te ko an honno toon de ko an wonno toon an woni e habrude e nder ko kalta ko hebbitoma fa yasiru o wattinda yukhbiru omo habruma bi ahwalihim alhaliji maɓɓe hatta tazunna ha cikka an gonnoɗo toon o ha cikka annahu wulida hunalika wonde alhaji ali ko toon jibina wona e alliyankagal wona e waliyagal te ala to yeehi guine bisaw tan e sénégal hay nokku o yahani so wonade o hajjoyi o yeehi de guembere ni foti o habruma ha cikka ndin leydi toon ɗo jibina toon feeñi aduna ceerno wi yudri'uka o ƴellitima ala shinatihim e aadaji maɓɓe kulli ha kañum fof o wi wama dhalika ɗum noon wonani illa li shiddati hifzihi wa jawdati fahmihi so wona cettugol dengol alhaji ali haqqilo mawnu wa jawdati e moƴƴugol fahmihi no famirta ni mawnu no renirta ni haqqilo no yajiri ni mawnu o wi ko ɗum waɗi ɗum ala ko o majji ceerno wiya qussu usulal qabaili o qisso lasdiyeji leƴƴi kalaɗo leñol o heɗoma ha gayna o wima e ngol ɗo leñol ko naggam e naggam woni lasdi maɓɓe eno pamirta tan mbiyaɗo jawanɗo wona mbiya jawanɓe o wima jawanɗo ko pullo lasdi jawanɓe ko fulɓe hono noon tan o wi noon ko leƴƴi aduna ɗi fof kal leñol ngol kalɗa o haalante lasdi mum o haalduma kadi wa mahajirahum e perirɗe maɓɓe o wima ay ngol leñol ko to woni lasdi mum ɓe peri toon ɓe gari e ndiɗo leydi ceerno wi wayi fassilu o serdanma o waɗa détail ajanasahum jinsuji maɓɓe woni leƴƴi maɓɓe wa yaskuru o jangto tawariha tarihaji waqa'ihim golwole maɓɓe fo ceerno wi o haalanma ɗum ngol ɗon leñol gila e puɗɗi heɓede gila e jaatiraɓe tamiraɓe mamiraɓe ha yetti hande fo o haala wa tawariya e rewodirde umara e him lamɓe maɓɓe o wayi ay ngol leñol ngol kalɗa ko kaari adino laamade e ngol leñol kaari rewi hen ha ñalawma hande mo gonɗen o ko kaari laamiɓe o fo o haala wa yasifu o sifo kanko alhaji ali ngol leñol o sifo muhsinahum wa musi'ahum moƴƴinɓe ɓe e bonnuɓe ɓe wonnoɓe hen julɓe e wonnoɓe hen heeferɓe fo o haala ceerno wi wayi rattibu zalika o rewodiranma ɗum tartiban baligan rewodirgol kawnigol taw ne wonde fasaha ne wonde fasintagal te ceerno wi wala yatakallamu fi dhalika illa bima yushbihu lhaq te ko haalata hen ko pop ko haali ko fof ko gonga wona ko fefida koko Allah andidimo wa yaqfu fi dhalika ceerno wi o rewido hen ahsanal qasasi ko ɓuri moƴƴude qissaji ko ɗum o rewinto taw somo qissanoma taw ne weeli heɗade wa yahtaju o hujjinoro bi ablaghil hujaji ko ɓuri timmude hujjaji ɗum ne kala ko o haali kanko o fawana ɗum hujja kanko o haalta tan mo ɓenna kanko ata jiyaali kala ko o haali o addana ɗum dalil o addana ɗum hujja ceerno qisso qissaji belɗi ngarɗuɗi o fawa hen kadi dalil ceerno wi wa yarifu omo andi kayfiyata tarbiyati kulli nawi alhaali kala hen leñol needi muɗum fo omo andi kulli naw min tilkal anwa'i kala leñol e ɗin leƴƴi no ɓene horto e no ɓe nehirta e sifa maɓɓe fo omo andi ceerno wi wa yasifu o sifo da ahum rafi maɓɓe noon o haalanma leñol ngol haw gayna o wima ko ɗum no woni rafi maɓɓe ko haɗi ɓe nadde l'islam ko haɗi ɓe wonde julɓe ko ɗum ɗo e ɗum ɗo rafi almul sigi rafi takkiɗo e maɓɓe koliɗo e maɓɓe no koli e maɓɓe alladi on rafi haalahum keɗɗoɓe paddiɗoɓe anil ihsani rafi kaɗɗoɓe moƴƴinde wonde ɓe julɓe ko oɗo rafi ko o ɗum woni rafi maɓɓe ɗum woni ella maɓɓe o haala ella o ceerno wi wa yadkuru o jangto ma wafaqa min ɗabi'ihim alshariata kala jikkuji maɓɓe ɗi kala hen ko hawri e sharia kadi o haala ɗum ɗo woni jikkuji maɓɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo kono ay oɗo jikku maɓɓe oɗo sharia ne jaɓi ɗum bondimɓe tan koɓe gona julɓe kono ay oɗo jikku o jikku ne yaadi e diine ne yaadi e sharia wama khalafa e kala ko luutodiri e jikkuji maɓɓe ko luutodiri e sharia fo o haala
وما كانوا عليه كوبي لاتنو امم قبل هذا الزمان كو ادي اودو زمانو غيلا جاترا e mabbe fo alhaji ali haala dum wana huncanede ko non Allah wadani alhaji ali kanko non ko tasarruf dum tasarruf ko Allah ne eltanno mo firlitaade o mon do woni do kon taw ruhu makko ne yurlo e aduna he fof no ngoden biide ni addude mo ceerno haado e Madina o we ceerno ko do o holla mo maaleji di andi ko jogade tasarrufat wadata non ittude mo wazifa Madina Seyd alhaji ali ona dum hoore fonde wona ko ben ceerno wirdata wazifa dum ko hunde mawde no jogi non jiyabe Allah waabe non kanko non ko non wona e ceerno siforido andi ko jogade tasarrufat o so mo haala taw mo haalda to jeya ko den leydele on sikkata marko ko ton jibina taw meeda yaade to wonbe Allah wadani non joomi hunde ko ja so huccondiri do e ma fof ma o mo andi ko meedda wadde ko meedda gollude e ko jogorda golloyde e ko miijotoda fof o mo andi ceerno wi hadartuhu zata yawmin mi arina alhaji ali won e nyaloma ngarmi e makko ñande hen in sabba saylu kalabihi fi hadha alwadi hoppo o wi ñande hen waami haala makko ande ceerno haala makko wi haala makko ko waami tan waami haalaka o wi ñande hen waama fi hadha alwadi e ngol do caangol ngol kalden do joni woni haalde leƴƴi ɗi nesuuji mabɓe aadaji mabɓe ha e ko ɓe tawno ɓe tawno jinna e mabɓe o wi ñande hen waami haala makko na waamana duñi e ɗum ñande hen garmi ko e ɗum tawmomi wata sikku haala ka nde fuɗɗotone moɗo tawa ala mi artomi omo e kan haala ceerno wi ñande hen fa akhbara ñande hen alhaji ali habri min zamani adama ila bi isati nabiyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam gila zamanu ba men adama o wi alhaji ali furgani gotel nelaɗo e nelaɗo annabi e annabi ha yetti nelaɗo men muhammad sallallahu alaihi wasallam ceerno wi ɗum ne fata tabba o rewindi athara batteji ar rusuli nulaɓe Allah ɓe fof hay goto furgani gila adama ha yetti nelaɗo meɗen ma jara baynahum ko dogno hakkunde nulaɓe ɓe wa baynal mursali ilayhim e nulaɓe e mumen ɓe fof ñande hen o haali ala ko woppi gila adama ha yetti nelaɗo men muhammad kadi ko kewno hakkude mabɓe e ɓeɓe nelano e mumen ɓe fof o furgani ceerno wi ñande hen wa adnaba o junni fi wasfihi ñande hen sifa o junni hen hatta innahu ceerno wi ha kanko alhaji ali yuhni ka omo hejma an biyeteɗo ka jannguɗo gando jeewo bindi saɗa heɗomo omo yonma o hejma an kutubil qisasi ga defte qissaji e ko maldata qissa ɗum ko mbiyama andi hande en janggi qissaji wona en janggi qissa Dawuda en janggi qissa Souleymane en janggi qissa Ayyuba te saha qissaji ɗi ko haalete toon ko wona ko gueɗe ceniɗe o wi kono saɗa heɗomo heddo hen tan ɗum tan ne yonma wiide aɗa rutto e qissaji gonɗi e defte ceerno wi bal huwa accuni alhaji ali a dallu ɓuri wonde dalil dallinoroɗa alhaji ali o wi ɗum ɓuri timmude mbiyami dallinoro deftere naggam sa wi wiini deftere naggam wiini Fakhrou Razi wiini o wi ala bal huwa a dallu kanko ɓuri wonde dalil dallinoromo ceerno wi li annahu radiyallahu ta'ala anhu sabi kanko seydal haji ali radiyallahu ta'ala anhu ceerno wi yahtaru laka o suɓantoma sahihal qawli ko konngol cellugol o suɓoto te defte ɗe ko luure mehe gon toon defte ɗe ko luure tan kaari wini kanko noon o wondaka ɗen luure konngol cellugol ngol konngol o suɓoto wadde a dañi dalil ɓurɗo labde ko mbaddata e dalilaji goɗɗi ko kalta toon haala saabi en o suɓoto ko konngol cellugol wo yooridu ka o ɗurninma o waɗa feere ha ɗurnoɗa an saaqi ɗi ga konnguɗi pukkiɗi ɗi konnguɗi pukkiɗi ɗi ɗurnoɗa ɗi o suɓanoma konnguɗi labɗi ɗi keddoɗa hen jogoɗa qissa goto mo ndenɗa gandira noon joguitoɗa ɗum ceerno wi laajago fou alhaji ali rewinta ko asar al khilafi wona yi
batte luural o jaɓata haalde luural hay so anndi qissaji ɗi o wiini o wiini o wiini koko selli ko tan o haalata o jaɓata ha wiide mom kaari wiini kaari wiini kaari wiini oyi sabi ɗum sarrat haqqille jiiɓat janngowo walla jiiɓa keɗotoɗo o reminta ko asral khilafi fa yurihuka o foftinma an tashtiti zihri ga caragol haqqille o jaɓata haqqille ma saro enen heewɓe men haqqillaji mum ne ceri i jammi nde mi nani qissa oɗo wiini oɗo qissa wiini oɗo qissa wiini kanko noon qissa gooto o ko on tan mo nannoɗa hanki e makko heccanki heccitaɓe rowani reftande ko on tan nanata hami te anni kam tafsiraji ɗi min sa heeɗima mino kaldanmi ni taw ko emen windande keɗoɗa goɗɗo wonano keɗoɗa goɗɗo wonano taw ko emen windande wotere Allah hajji aadi noon ko ɗum o foftintuma o jaɓata luural o jaɓata koko selli ko tan ceerno wi fa yurihu ko wona o foftirima an tastiti ga caragol a zihni haqqille ko haqqille ma jiiɓoto no saro foftinma hen ceerno wi fa ida tatabba'na sen ndewidima atharahu batteji alhajji aali fi hada e ɗum ɗo ko Allah hokkimo hen ko e ɗum ɗo sen mbiyeɗen ndewa hen ceerno wi harajna ilal idnabi he o wi nden nde e junnoɗen en gaynata ɗo haamo wuuri o wi harajna wona en pokkiti en kuccani ilal idnabi e junnade ngoɗo felo sen mbiyeɗen ndewa hen ko alhaji aali ko o wi junnoɗen tewa muraduna al ihtisar teɗen jiɗɗen ko raɓɓiɗinde muyare men ko raɓɓiɗinde kono sen mbiyeɗen ndewindo ɗum en gaynata ceerno wi wadde dartoɗen ɗo kuccanen goɗɗum ceerno wi wa ha huna ko ɗo intaha binal qawlu ko ɗo konngol men haaɗi fi hadal baabi e ngal ɗo damal ɗimmiwal ngal ngal joftuɗen hannde dame ɗe ko jeetati ko jooni joftuɗen damal ɗiɗaɓal ngal ceerno no duwo omo duwano konngol makko ngol o wi intaha bina al qawlu ko ɗo konngol men haaɗi e ngal ɗo damal ko min noon haali ko konngol am min Mouhammad Saïd kalmi kadi koko gandumi intaha binal qawlu ay on qawlu mo ceerno haali ɗo on duwantoɗo ceerno wi rabbi joomam e Allah joomam kama ja'alta nural kitabi dalilahu kongolam ngol kalmiɗo e alhaji aali e ko kalanmi ɗo e tarikh makko kama ja'alta hono no mbaɗirɗa nural kitabi annore deftere nde dalilahu woni dalil kongolam kalmi ko de dalilam ko annore deftere nde war rasula mbaɗɗa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam imamahu kañum woni almami kongolam wa khatamal awliya'i timmode waɗiyaɓe Cheikh Tidiani ma jami'il mu'minina e dendagal gonɗirɓe Allah ɓen wasilatu ngoni jokkorgal ɗemgalam no mbaɗirɗa ɗum ni ij'al wat al imana limanagal khitamahu woni timmode konngol ngol ko min nde woni haalde konngol ngol ɗo ngol timmoye pop taw ko e limanagal wa tamamahu amin ya rabbal alamin dame jeetati a dartini en ɗo a hippi walla mata wadde e kaaden ɗo cosowo tampi o wiye darto ɗo ɗum noon allahumma salli ala seydina mouhammadin wa salli fatiha salatul fatih alhamdulillahi rabbil alamin yalla jaɓani